بخلاص فائق دررا bandiraɓe julɓe onon ciitortoɓe dine l'islam yiɗɓe rasulu sallallahu alayhi wa sallam holto paɗen département mo Podor no diya toro e bellelde jumpamaje sekaladde tindade bokke jalluɓe juuroyade on gando Allah jankiniɗo tiyaɗo Allah tedduɗo ƴettuɗo gurnam mum kala golloni dine l'islam ceerno salif so radi allahu taala anhu on ziar gadornoɗo e kala hitande nden ara wonire capantatiɓire ɗiɗon ñalɗi jaggama ñande capantati 1 décembre 2021 fayenma 1 janvier 2022 on tigi to bokke jalluɓe juɓɓuɗi ɗeɗon golle ko ni tigi lerori e on kikiɗal juma capantete 1 décembre sanga waktuji sappo e jeetati ma fuɗɗo oɗon ziar e joɗade on hadra juma tuggude 0 heure yaɓanma 5 heures du matin ma wal on mawludi nabi sallallahu alayhi wa sallam weta dawa 1 janvier tuggude 9 heures à 11 heures ma jokkoye bismogol hoɓɓe ndeɗon deftere allah nde jangi silke kono kay duwe allah jaabu waktuji sappo e ɗiɗi manam midi ma fuɗɗo oɗon cérémonie officielle yadude ɓen khalifaɓe dine kame dawrugol fof noon e yeeso teddungal on ministre du finance et du budget maire mo bokke jalluɓe abdoulaye daouda diallo waktuji sappo e nayyi ma yimɓe pecco juula tisbar caggal ɗum tindade funnague bokke e ɗeɗon guenale juuriyade ceerno salif so radiallahu taala anhu no adorino ma ɗo juɓɓuɗi ɗeɗon golle kala ceerno amadou bocar alpha bamo hoore fonde ceerno ibrahima ba kame miñumen ɓesngu bokke jalluɓe e gardogol ceerno abou salif sowa khalif e imam ratib mo bokke jalluɓe inen bismi dendagal julɓe kala e ngal dental aliyankewal le 31 décembre et le 1er janvier 2022 30e édition ziar annuel ceerno salif soto bokke jalluɓe yo en kawru hen bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓen ko ɓaya Piindi TV bisimilla moon roɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccide moon kala saaha noon kadi min dañir weltare huccide mo oɗo subaka aljumande ko wiɗon tan aljuma moubarak goto fo salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e sénégal e aduna foof hawɗo mborosawo holluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen sénégal moussa ña ka woƴƴi neni fuɗɗo ngabbidde ɗe a jiyat joni 15 ka 20 ka ɗum ɗon noon sikkanoma mataw ruttima caggal no fewi no subako waɗi hande noon mi nanani amin babam anda ka hestake mi anda dal ko jonduyɗade kono mi nanani duwawde amin alhamdulillah biyeteɗo amin caggal yettude Allah e julde rasul sallallahu alayhi wa sallam en jetti nene baba en jetti halifaɓe diine kam e aada en jetti ɓen ɓe ganduɗa ko meeɗa yatide caggal hay saaha goto duusoɓen kala e saaha kono kayya ɓen ɓe goppani en jeeweɗen pular ne weeso gam de tiggu yoɗi yummo jague balaɓe yiɓiyankoɓe Piindi TV dareɓe lang gam koye ɗemgal pular dareɓe lang gam koye leñol fulɓe on calminama to mbawɗo wonde dunde baba adama Aissane Ndiaye ko noon tigui non tigui ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui ene wayno enen tenti ganduɗa ko alhaali oɗon pétrole et gaz alhaali oɗon or alhaali tigui oɗon fonno dawrugol ene wayno ko ɗum ɓuuri jojjude e jayde leydi Sénégal non tigui wadde jayde gendiri le soleil hande udditi e damal e natal makko kanko son excellence le président de la république son excellence Macky Sall ɓe garti tigui ganduɗa ko ɗiɗon konguiɗi suuté pétrole comme gaz o wi ko ce n'est ni fatalité ni une malédiction warti tigui oɗon domaine pétrole o wi que ceux qui parlent ne connaissent pas ɓen ɓe ganduɗa haaloɓe domaine pétrole haydara tigui ganda hen ngala hen famamuyo kono kay kumpitaki oɗon fanno tigui o holliti o ganduɗa tigui ɓe jatirta caggal e ɗiɗon énergie fossile mo ganduɗa tigui leydi Sénégal ɗo rewnede maɓe ndewɗon ha yettoɗo foti yettaɗo ɗo caggal kan ene tawi natal chimère Diouf on mo ganduɗa ko o président union des magistrats du Sénégal conseil supérieur de la magistrature foof de ne tawi nder nde ɗon jayde le soleil caggal le soleil ko jayde quotidien le quotidien nde Madiambal Diagne nde arti tigui koye alal exploitation ressources pétrolières comme gazière ɓe mbi ko Macky enflamme le débat ene way noon arti hen il n'y a pas un seul expert qui maîtrise toute la chaîne de valeur wonde de ala goto tigui ganduɗa ko kokkade ngal ɗon gandal tata hete gandal da foof herori ɗum din ko kongi makko hoore lindi Macky Sall caggal kanna jenen koɓe quotidien le quotidien gatti NG Ayouk chambre africaine de pétrole kañumen tigui cuuɗɓe hen kongi kan foof en tawi nder hello jeetato jeenayyi nden jayde le quotidien ene wayno ganduɗa hono mbiɗen ni port les trésorerie to tawete to poste finance woni sababu noon ganduɗa ko poste waɗi cessé walla mbiyen dartini kala jobɗele faade tigui e ganduɗa koye ndeɗon gollerde ɗum ne tawi nder hello ɗiɗamo nden jayde le quotidien jayde vox populi ko wi vox populi arti koye alhaali trafic de passeport diplomatique ɓe
ɓe mbi ko confrontation pas diplomatique hier à la DIC hanki toto division des investigations et criminelles Aïssa Ndiaye civil aji ɗiɗi e gendarme maɓe ko kañumen de ganduɗa ko tumunoɓe hen civil aji toto affaire étrangère et gendarme maɓe ɓen ɓeydima nadde lang ɓeydima nadde nder ɗum ko caggal nde ganduɗa ko dadi ɓe loskiɓe oɗon alhaali ene wayno ganduɗa ko Aïssa Ndiaye jammo hiccanki ɓe loskanoma hanki ɓe loska kono kay hande subaka ɓe mbaɗama déféré garde à vue kamɓe ɓeɗon policier ɗiɗi foof noon ko alhaali ɗeɗe ɗi ndewa lawol caggal kan ɓe wi ko dangereuse possibilité que les sites d'orpaillage offre des terroristes ɗon kanŋe gasereɗe ɗiɗon ɓulɗi gondi to Kédougou kamɓe Tambacounda ene wawi wonde sababu ɓen wat boniyankoɓe ɓen ganduɗa kayya ko terroriste en nade leydi Sénégal wiide jeynankoɓe vox pop kanen tawi nder helemaɓe tataɓo jeyde l'observateur e natal hoore lendi ganduɗa ko junggo e hunuko kono kayya ko ñaññere tigui e wiide ɓeɗon jeynankoɓe Youssouma Jiguen les dessous de la colère du président les 900 milliards de francs CFA de salaire ont mis le chef de l'État dans tous ses états ganduɗa ko 900 milliards temedde jeenayyi milliards wona million de ko milliard koppareje CFA yaltinte ganduɗa kay wonde jobɗele kam salaire aji hoore lendi ñaññi hen o wi ko recrutement anarchique ganduɗa kay jomum suɓo belɗo dokkama mi jiɗanna gona e gollorɗo miñe walla baade taw ala oɗon expérience ala ganduɗa ko oɗon diplomatie ala tigui ganduɗa ko oɗon cursus scolaire jagga pawa ɗum suɓo ganduɗa ko bandiraɓe ma walla ganduɗa ko partisan ma politique aɗa waɗa ɗumen hen hoore lendi yonnan ɗum no Aïssa Ndiaye kono kay e wiide ɓeɗon jeynankoɓe l'observateur en goɗon hello mabɓe jeenayo ɓe mbi ko Antoine Diome Wali Seck e Fatoumatou Ndiaye joni Fouta natti tampude jeyde lasko wi ɓe wi ko l'opposition dépose une proposition de loi ganduɗa ko alhaaliya harminde walla mbiyen wadde criminalisé ɗum ko wiyete débat goto kadi homosexualité e nder leydi Sénégal ene wayno ɓen ɓe ganduɗa ko lundiɓe laamu ngu kañumen tigui mbaɗi déposé walla mbiyen cuuɓima ganduɗa ko pelitalla holno loi oɗon no darreto e nder leydi Sénégal caggal kan noon ene wayno ɓe manno ko jonde kuccodiral jeynankoɓe kamɓe Déthié Fall en Malick Gakou en Alifa Sall en Ousmane Sonko Barthélémy Dias kamɓe kala ɓe tawetno toon hanki ɓe koliti noon ɓe jattirta caggal nde ɗon haare kono kay ɓe mbaɗi déposé ɗo ɓe mbaɗi lancé pétition fade hoore lindi Macky Sall e on Djibril Ngom haute trahison alhaali ganduɗa ko oɗon mandataire mabɓe to Matam ɓe goppani kanon haala caggal ɗum woni ko tawete nder jeyde las jeyde enquête koloski jeyde enquête e natal makko kanko gorko on no wiyete ko Chimère Diouf ɓe mbi ko Sangan on mo ganduɗa ko hoorejo kesso UMS Union des magistrats du Sénégal holiti tigui gueɗe ɗeɗon kala nene junggo makko kono kay ya ɓeɗon kala yo gandu oɗon justice guuriɗo justice jaariɗo banggue o wona jaɓo ɗum kono kay hay goto tigui o jaɓanta ɗum ɗon ko ɗum ko caggal nde ɓeɗon cuudi kongue beele o wasdemo haalde oɗon affectation sanction mo ganduɗa kay ko Souleymane Teliko e wiide makko noon Souleymane Teliko holitani ko affectation sanction waɗa ɗum tagui o wawa hen haalde haydara kanko ganduɗa ko Chimère Diouf ɗum ne tawi nder ndeɗon hello tataɓo ndeɗon jeyde enquête Aïssa Ndiaye ha joni de jeynankoɓe leydi Sénégal ine mbaggina laamu ngu ine mbaggina ɓesgu Sénégal nde ganduɗa ko peccoro e peeje alhaala walla mbiyana cuuto kongue alhaali ɗiɗon ɓulɗi kanŋe tawetede to Kédougou kamɓe Tamba ɓe mbi ko champ libre pour les extrémistes d'Israël ɓeɗon ɓe ganduɗa ko wat boniyankoɓe tawateɓe nder to ganduɗa ko oɗon ganduɗa ko désert malien e gueɗe mbaɗ noon Aïssa Ndiaye yo watta haqqille no feewi yo watta haqqille effectivement jeyde les échos ɓe gati ganduɗa koye oɗon gorko wiyete ko Bara Ndiaye mo ganduɗa tigui ƴokkino capanɗe 83 83 coups de couteau ganduɗa ko capanɗe 83 ganduɗa ko yonde laaɓi fade oɗon joom suudu makko biteɗo ganduɗa ko Maguette Ndiaye ɗum ko ganduɗa tigui ɗum ko adi omo ganduɗa ko yoɓo fitan mum walla mbiyen komo rewna laaɓi e dande mum ɗum foof de ganduɗa ko yesso ganduɗa ko sukaɓe makko ɗiɗo ndewon ngel duuɓi nayyi ngel ɗo gelda duuɓi ɗiɗi Aïssa Ndiaye ene wayno ganduɗa kayya ko tuggude nden ha joni ko pawnoɗo jungo kanko oɗon Bara Ndiaye happanama duuɓi capantati e jeeɗiɗi e nder dumbirdu taw kaymo foti yobde ganduɗa ko temedde joyyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati million koppareje CFA faade tigui ganduɗa ko oɗon famille ene wayno noon ɓe koliti hay coppal gotal hokkani mo haaldude ɓen sukaɓe mom ko interdiction de communiquer avec ses deux filles ɗum wonno koto Espagne Aïssa Ndiaye ene tawi nder hello tataɓo ndeɗon jeyde ɓe gatti kadi Ousmane Chimère Diouf ɓe mbi ko waɗi défendre ɗiɗon magistrat ji kono kay wukkiti gongaji mum jeyde libération rewi hen libération oɗo subaka ɓe gari koye natalla on suko gorko wiyete ko Ibrahima Sy mo fitani mum yoɓono to ganduɗa kayya ko Keur Massara Aïssa Ndiaye wiide jeyne koɓe libération ko ujunaji ɗiɗi mbuuɗu saabi ganduɗa kayya ko oɗon gorko biteɗo Bacca Gueye ɓurɗo lollirde Sakumba yoɓi fitani Ibrahima Sy ɗum wonno koto Keur Massar taw kay ganduɗa ko kin jaasi o lappimo walla mbiyano fimo e dande ɗum ko adi ganduɗa ko ɗeɗi gonnoɗo ɗon taƴa ɗon tigui ganduɗa o rewni hen Aïssa Ndiaye laaɓi kiɗon jaasi e becce
fusi gel sohlel vraiment ni yurmini musanya violence o tan ñene fo violence o ni heewe sukaɓe musanya jayde stade coftal balli udditama jayde stade ɓe ngari koye natal Sadio Mané wondude Idrissa Gana Gueye et Sékou Kouyaté ɓe mbi ko les fidèles compagnons ene wayno Aissata Ndiaye ɓe mbi kala ko ɓooyi ko gonga sakki hakkude ɓeɗon worɓe tato garangal mumen e nder équipe nationale Sénégal ɗum ko guilay ganduɗa ko oɗon équipe olympique e gardagol lo Boutchou yo Allah yurmomo on ganduɗa tigi wiyete ko Joseph Koto kañum tigi nawnoɓe ganduɗa koye oɗon Jeux olympiques ha mbatton gole paydunde ene wayno ɓe mbi ko depuis 2012 Jeux olympiques faade CAN 2015 2017 CAN 2019 mondial 2018 e oɗo tigi ganduɗa ko coupe d'Afrique jogoto arde ɓeɗo worɓe meeɗa certude kamɓe tigi ganduɗa ko dari défendre les couleurs nationales ene wayno ko yetteral no fewi kono CAN 2022 heddi ko ganduɗa ko balɗe nogas e tati jour J moins 23 kono kay ɓe garti ha joni eɗeɗon baroɗe ɗe ganduɗa potani o pede caggal beele o panguedde ene jogori yaade ɗum ko jaynankoɓe le soleil stade namdi ɗum noon ɗum woni ko tawte nder jayde stade ɗum rendi wonno ko siifa e kelle gadan jayde leydi Sénégal wadde Moussa Nia campagne o ni jogori natodirde e coupe d'Afrique voilà ɗon noon hankkadi andre politique yara banggue sport yara banggue et te aussi ndeysan ko source d'apaisement holɓe ganduɗa ma mbas yaade e woni hen par ce que wonɓe ganduɗa so luppi match goto de football Aissata Ndiaye c'est autre chose non tigi surtout ganduɗa ko coupe d'Afrique des nations voilà ma wonko waɗi APG nder politique o ɗum dal cikkuɗa ko ma wonko ko par ce que holɓe ganduɗa so jiyano bal ma jaaro meeting on so jii bal jaata voilà donc nak holɓe ganduɗa so jii bal so jiyani bal ko jaar meeting voilà ma won noon Moussa Nia dari ɓe meeting tawa hakkillaji mumen meeting o ɗumena e bal o saabu wonɓe ganda football ko jarani ɓe ko a fawatani bo a fawatani soɓe jooɗima ɓe jeeyi football elle fawanaɓe tan mbimami sahanaɓe guelawɓa tan pawanaɓe ɓe beltoto e ɓerde maɓe ɓen noon hande so politique darima ɓe poti yaade to terrain to Moussa Nia ɓe foti woppude kadi match o ma hawno en tout cas non ɗon Moussa Nia garende ɗum ko ganduɗa kañum woni milliard uji temedde jeenayyi ko noon de temedde jeenayyi milliard ko ganduɗa yete gardiɗo leydi ndi mataw ina dañi hen mette walla jaakende tigui wiyede tan ɗum yaltina e banggal salaire Moussa Nia te sa ƴeewi leydi meɗen fonctionnaire uji kewani ɓe mbawi limtede aɗa naata hande galleji 5 galle jeegomo watane waɗi fonctionnaire naata kadi 10 tawata hen mo ganduɗa ko fonctionnaire mo laamu yoɓatal so lewru maayi Moussa Nia woni ko ganduɗa hande ina hawni ena jaaki yimɓe kono noon so ƴewtidama tan hayso wona banggal losko wattego sa ƴewtidima tan kala goto fo haysane andi ne jooɗi ina andi ko yahata e galleji liggorɗe ɗi Moussa Nia hande joguiɓe diplôme maji mumen ɓe ko expert uji en comptabilité Moussa Nia ɓe ko joguiɓe licence uji mumen ni jooɗi ɓen fof nani jooɗi hande ne mbaɗi déposé ne poti ƴettede ƴeftaka hande naata e galle liggorde tawa hen ko militant ji ƴetta tawa hen Moussa Nia ko wadiraɓe ƴetta tawa hen Moussa Nia ko miñiraɓe ƴetta hen woni ko ganduɗa hande ina hulɓini e nder leydi meɗen te jangguɓe ha keeɓi diplôme aji mumen nani jooɗi ɗum ɗon fof noon Moussa Nia poste uji politique ɗi hen jeeya saabu hande kala balluɗo neɗɗo ha laami wiyete ko yo yiiloyo base politique hayso tawi ko neɗɗo mo ganduɗa anda e ngal ɗon banggal haydara saabu goto fof eko totta wonɓe ganduɗa ɓe mbawri ko haala waɓe no Aissata Ndiaye Moussa Nia en yo goppiɗe e haala mumen Moussa Nia ne waɗi ɓeeɗo kañum koye banggal windude tan yo goppide e bindo mumen Moussa Nia ko toon mbawri ɓeya koye banggal gongal diplomatie yo goppide e ɗum ɗon kono noon so wiyama neɗɗo so haade hebde poste goto walla haade jooɗade banggue goto tan ma jogo base politique Moussa Nia ɗum ɗon so yaltinaka e leydi ndi ma en ɓooy woyde milliard uji jaaɗi exactement Aissata Ndiaye en ganduɗa so tawi tigui no mbiɗa ni so tawi yimɓe goppani ardinde ganduɗa ko bandiragal mbasa ardinde gandal yimɓe ɓooya tampude min sikku ganduɗa so wonti recrutement wonti ganduɗa tigui ko mawna miñam walla ganduɗa tigui ko bandam mi sikku jangde natti wadde nafoore
nde wonnon tubakoɓe ganda ko mbaɗirta ganda kay ko recruter en fonction ganda ko hiérarchie wala fonction ganda ko lien familial gueɗe banno ɗum noon il faut waɗa cessé quoi c'est te idi koye mabɓe ganda ko kalmo ala base politique ko yaltata sa fiyama élection ka jalto Mimi Touré goyti ɗumen gouvernement pied élection mbiya ganda on ngala base politique ko jalti donc nak wone gueɗe Aissata Ndiaye il faut que ça cesse il faut ko darto ha laaɓe cer jomum jangga heɓa master heddo nanɗan yeeye paɗe walla heddo ganduɗa ɗum jeeya Colobane jeeya ɗum ene dille commerce walla ñalloto nayi c'est pas logique parce que hol leyɗele jaara ganduɗa jomum so dañi baccalauréat paƴ hankkadi ne ganduɗa ko hay so tawi ganduɗa ko ala golle kala mois kala lewru ene ittane hunde wiye nanguɗo waɗi ka daña golle te aussi bon voilà ɓen ko wawɓe wadde servir leydi men Sénégal mo hokkuma anecdote goto Mao Zedong nde ittuno kalis kewɗo o onon ɓeɗo jeehe janggoye gandal jinmi gaddu yon son jeehi min jogui ñamdu mon min jogui yardu mon min jogui ganduɗa ko kala e gueɗe mon e jangde mon kono ko gandal ngal mbiɗon janggu gaddon ɗo te kala e mon gore mon hokka ton salaire waɗa ton proposé salaire jaaɓi yo fam garanti nanɗo yummune bamum komin yaltinoɓe ɗum aduna komin kirsoɓe yummune bamum jomum ene andi vraiment ko haali ko baɗon janga gandal ngal ɗon arta te sa arti wiyeɗa ko hol zone uji gonne ɗo waɗɓe formé ko janguɗa ɗon ko hokkuɓe ɗo sin daɗani anda noon foof non tigi donc nak bon voilà ko ɗum noon foti gasda laaɓa hokke ganda hol zone uji nanɗo Aissata Ndiaye billahi walla talla soɓe kokkama certaines postes des experts comptables alors bon voilà hande gurdam mumen boni walla mbiyen jakora hini ganduɗa ko wurde e ganduɗa ko ɗiɗon kayji guila yumma sodnanoma kaye bamma sodanma sac waɗanma inscription gara ha ɗo jangga mbaɗa fodde ma nde poɗɗa wadde état wima wattama recruté par ce que ala ton branlon don tigi Moussa Nia bralon woni hande caɗele bangueji foof koyɗi konngudi guddirten hade nde ne beltinen won hen yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ibrahima Oumar Kane toon to diwan mo Mauritanie Amadou Moussa Ka kañumne salminama no fewi Alassane Ba to diwan mo France e Ousseynou Sow to Mauritanie e Mauritanaɓe fo calminama jurama kañumen e oɗo saaha no jeeɓirta eno mbaɗirta commande saaha foof kaba kamɓene koɓe yeɓoɓe no fewi koɓe daraniɓe oɗo galle Piindi TV onon ne on calminama no fewi Mauritanaɓe fof koyɗi konngui guddeten robbindu jayndeli meɗen tottude won aadi altine so Allahu lamdo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye bamo Moussa Nia heɗen noon e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiate wondude Ibrahima Thiombane man ata bi khilasin fa'iqin duraran bandiraɓe julɓe onon citortoɓe dine l'islam yiɗɓe rasulu sallallahu alayhi wa sallam holto paɗen département mo Podor no diya toroye bellelde jumpamaje sekaladde tindade bokke jalluɓe duuroyade on gando Allah jankiniɗo jiyaɗo Allah tedduɗo ƴettuɗo gurnam mum kala golloni dine l'islam ceerno Salif Sow radi Allahu taala anhu on ziar kadornoɗo e kala hitande nden ara wonnire capantatiɓire ɗiɗon ñalɗi jaggama ñande capantati 1 décembre 2021 fayenma 1 janvier 2022 on tigi to bokke jalluɓe juɓɓuɗi ɗeɗon golle ko ni tigi lerori e on kikiɗal juma capantati 1 décembre sanga waktuji sappo jeetati ma fuɗɗo oɗon ziar e joɗade on hadra juma tuggude 0 heure yaɓan ma 5 heures du matin ma wal on mawludi nabi sallallahu alayhi wa sallam weta tawa 1 janvier tuggude 9 heures à 11 heures ma jokkoye bismogol hoɓɓe ndeɗon deftere Allah nde jangi silke kono kay duwe Allah jaabu waktuji sappo e ɗiɗi manam midi ma fuɗɗo oɗon cérémonie officielle yadude e ɓen khalifaɓe dine kame dawrugol fof noon e yeeso teddugal on ministre du finance et du budget maire mo bokke jalluɓe Abdoulaye Daouda Diallo waktuji sappo e nayyi ma yimɓe pecco juula tisbar caggal ɗum tindare funnague bokke e ɗeɗon guenale juuriyade ceerno Salif Sow radiallahu taala anhu no adorino ma ɗo juɓɓuɗi ɗeɗon golle kala ceerno Amadou Bocar Alpha Bamo hoore fonde ceerno Ibrahima Ba kame miñumen ɓesgu bokke jalluɓe e gardogol ceerno Abou Salif Sow khalif e imam ratib mo bokke jalluɓe inen bismi dendagal julɓe kala e ngal dental aliyankewal le 31 décembre et le 1er janvier 2022 30e édition ziar annuel ceerno Salif Sow to bokke jalluɓe yo en kawru hen yo